bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jamma hannde o jaganen kabirɗe ko karallo musidɗo men biyeteɗo El Hadji Ndiaye ɗaɓɓalen higaji ɗi kono Malal Hammadi Mbaye to Mbolo Biran tawterede musidɗo men Siraji Diallo no huuɗi haalirde nde yemin tijani bandiraɓe halpulaɗe no ɗon gandi haale ɓennuɗo min puɗɗinoma yettinande on caggal nde min ummiti Dakar komin gartirani tawde noon mbo wi Dakar wiye ceerno Mouhamadou Sirajiddine woni El Hadji Amadou Saïd Alpha ne moƴƴi hay so tawi o wirnima hannde o yimɓe ganda koli kanko holko wonno e dow mum holko golli ko yimɓe nde teftiromo hannde o en puɗɗinoma haalde ale ɓennuɗo o beele bandiraɓe ne ganda koli kanko silato asko hayajli makko to jeeya to jangi no waɗi haw sinci Madina Gura wuro hannde jalɓugo nurɗum hannde o so lamɗo jaɓi ko ɗon tigi puɗɗata ɗen jokke ceerno Mouhamadou Sirajiddine omo joguino jikkuji moƴƴi mbiɗen belɗi ɗi ngannduɗa kala mbo yewtidi heɗomo kala keɗiɗomo nana ko haali ko kala nanɗo ko haali ko so ine tagana ɗum naata e sittadu mum jeeje toon nato anduɓe cettimo e makko tuma gurdam gandal timmugal laaɓngal jotodiral e annduɓe settanaɓe moƴƴe settama e makko mullude e ndi kosam gandal belɗi kewɗi limti ɗinkini hendu hen fof bandiraɓe o muyni hawo haari jomum yuppanimo mbasa mum haalaɓe cel ƴetti kala sirruji e resde ko ganno gandude sifaji yimɓe kamo saɗi hen ni nandu wiyama noon o meeɗa haaldude hay goto ko wona hakkille muɗum o wonano kadi ni jiyowo hoore makko sako o ɓurno e dow yimɓe ala o wattat hoore makko e ɓen o fawa ɓen dow o listikino saɗa haala o heñotako felmotako o fadat ha gayna amo jaɓani yeddodireɓe jeddi moƴƴi ha gonga feeña on gonga heewi wonde tan ko bange makko o yonta haali soro lamɗo jaɓi kadi ne yontaji goɗɗi ma ngar so ngari ma kal e nder ɗen golle soɓe gañi ɓe mbawa ɗum gayni o sinci kadi ne gurdam makko ɓuri o mahi jamaji o turgo jumaji o noddi noddago faade Allah nde tawno noon noddago ngo ko laamgo cer ala ko faandi hen so wona ganda hakkude makko e Allah arɓe makko kiiri e rewɓe makko o yondete o holliɓe ko Allah ɗum waɗi e yiide makko o wi yo gure cin gure ɗe ngannduɗa ala ko gollete e majje so wona sunna ɗum gasata heɓade so wona an cincana hoorema wuro ma mbaɗa hen sardiji ma e laabi ma sardiji noon holi ɗin deftere Allah nde ko kañum ñawirte sunna o ko on walli torte goɗɗum ala bida ala aadaɓe ɗum waɗi kala yimɓe arɓe makko e oɗo sifa o sincana ɗumen wuro kala wuro ngo sinci o waɗa hen almudo mbo ine jangguina diine o waɗa hen almudo goɗɗo mbo ine hetta e junnugo ine waɗa saha almudo jangguinowo tawa kadi ko won woni junno ko ɗum waɗi fodde gandal meɗen seeɗa mo ganduɗen e makko ko hono ni o sinciri fodde gure 49 wuro hen fu ngo sinci o waɗa hen juma ko yimɓe juuɗe o waɗa hen dural ko yimɓe jangi diine won hen gure ni goni kay nder leydi Sénégal leydi meɗen won hen ko boowal leydi goni ha to ɓuri woɗɗude gure ɗe fof ma en limtude
so lamɗo jaɓi wonande hakke gandal men kala gonnuɗo toon ma en ka so on ummima toon ma en ka lomtiɗo mbiɗen hande de hakke gandal men pamara ma en eto kadi haalde so juma woni toon ma walla so jam to Casamance diwan Bonkon o sinji toon wuro ne wiye Madina Touba o nawno toon ko musidɗo wiyeteɗo ceerno Moussa Dieng ko juma woni toon o sinji wuro ne wiye Daruji Jira ko Chérif Hassane woni toon juma o mahiɗo ceerno Mamadou Siraji o sinji wuro ne wiye Missir wonno toon ko Hammadi Sissoko nde on hawre lajal lumtinoɗo Oumar Sissoko ko juma woni toon o sinci wuro ne wiye Fass ceerno Mountaga Sall o nawi toon ko jama woni ɗon Ribadullah Fakki walla Ribadul Fakki ngol wuro sinci ɗum o nawi toon ceerno Mouhamadou Sow nde on hawre lajal lumti ɗum ko ceerno Ousmane Sy ko jama woni toon o sinci wuro ne wiye Madinul Khayr o nawi toon musidɗo biyeteɗo Mamadou Mangane ko jama woni toon Habi Samhuna ko wuro ngo sinci wiyete noon o nawi toon to ko Adama Niang jama nan ɗon o sinci wuro ne wiye Madinul Elmi o nawi toon hono ceerno Abou Dia ko on ɗon noon woni ganduɗa hoore ma junno ko on kadi woni ƴengene wuddungal ngal ko jama woni toon wuro wiyetego Sunnatu o nawi toon ko wiyeteɗo Bassirou Wagne ko jama woni toon o sinci wuro wiyetego Cham ko Alim Sissoko o nawi toon ko juma o mahiɗo walla mbiyen ko jama o mahiɗo yafon wuro wiyetego Ɗaib o sinci ngol ngol o nawi toon wiyeteɗo Oumar Lo ko jama woni ɗon o sinci wuro ne wiye Sawdata o nawi toon ceerno Aboubacry Dia o mahi toon jama o sinci wuro ne wiye Ɗeybatu o nawi to wiyete Moussa Wagne on hawre lajal ko ceerno Sada Diallo lomti ɗum ko jama woni ɗon wuro wiyetego Sahad ko ceerno Bocar Ly woni toon kadi ne ko jama mahaɗon o sinci wuro ne wiyeɗa Haratu o nawi toon ceerno Salif jama nan ɗon ha hande golle makko kanko ceerno Mouhamadou Siraji o sinci wuro ne wiye Seydatu o nawi toon ko ceerno Saïdou Wane ko jama woni toon o sinci wuro wiyetego Karamatu o nawi toon wiyeteɗo ceerno Adama Dia ɗon ne ko jama woni ɗon wuro wiyetego Waliyatullahi o nawi toon ko ceerno Ibrahima Boiro ko jama woni ɗon wuro wiyetego Aynou Madi o sinci ɗum o nawi toon ceerno Saydou Ba ko juma woni ɗon o sinci wuro ne wiye Barakatu ko ceerno Amadou Khalidou Ndongo o nawno toon ko juma o mahi ɗon wuro wiyetego l'Islam o nawi toon ceerno Moudo Sall ko jama woni toon o sinci wuro kanko ceerno Mouhamadou Siraji Dim El Hadj Mouhamadou Saydou Alpha wuro wiyetego Salamata ko ceerno Mouhamadou Ali Thiam o nawi toon o mahi ɗon ko juma joni jehen to diwan Tambacounda Sénégal hedde diwan Koumpentoum wuro wiyetego Fass o sinci ɗum ko ceerno Amadou Tidiane Ba jaaɗo hoore fondo nawi toon ko juma o mahi toon o sinci wuro wiyetego Ɗeybatu o nawi toon ceerno Djibril Niang ko jama nan ɗon o sinci wuro wiyetego Sa'adatu ko ceerno Oumar Ba o nawno toon on hawre lajal lomti ɗum ko ceerno Souleymane Anne ko juma woni ɗon kanko ceerno El Hadj Mouhamadou Saïd o sinci wuro wiyetego Taybatu Tawbatu noon ko ceerno Issa Ndaw o nawno toon ko jama o mahi ɗon wuro wiyetego Cham ko ceerno Aboubacry Sow o nawi toon ko jama kadi o waɗi ɗon ha hande e golle makko o sinci wuro wiyetego Aynou Madi ngon wuro woni ko Sera Goudiri o nawi toon ceerno Amadou Salif Diallo ko juma kadi woni ɗon e golle makko ha hande o sinci wuro wiyetego Madina Touba o nawi toon nete biyeteɗo Oumar Tafsir o mahi ɗon kadi ko juma o sinci wuro wiyetego Bouchara ngon wuro woni ko Sera Wuro Sogi to diwan Dane Maayo Sénégal o nawi toon ko ceerno Issa Sow ko jama o mahi ɗon o sinci wuro wiyetego Sa'adatu ngon wuro noon woni ko Sera Semmi ha hande o nawi toon ko ceerno Amadou Tidiane Dia
ko jama woni to o sinci wuro ina wiye l'islam ko ceerno Ousmane Ba o nawi toon ko jama o mahiɗo o sinci wuro wonɗo wiye Hudallahi ngon wuro kadi ne woni ko hedde wuro Soji ko ceerno Alassane Diallo o nawi toon ko juma woni ɗon ceerno Mouhamadou Siraj o sinci wuro ne wiye Salalatu o nawi toon ceerno Amadou Bayal An o mahi toon ko juma wuro wiyete ko Maymunatu woni ko diwan keɓe mes saɗa fay Louga o nawi toon ko ceerno Amadou Diallo ko jama woni toon wuro ne wiye Sunnatu woni ko hedde Seydi Badi ɓere jiɗi makka toon koto dowle njulungo Mauritanie o nawi toon ete ko ceerno Adama Dia o mahi toon juma ha hande nder dowle Mauritanie wuro ne wiye Al Islam o nawi toon ko Abdoulaye Sow o mahi toon ko juma e dowle Mauritanie wuro ne wiye Hachou woni ko sera Makama o ngan sosi gonɗon wuro mana o sinci ɗum o nawi toon ceerno Amadou Fati Dia ko jama wonno ɗon ne anni yo noon waɗede juma ina gasa oɗo saaha tan waɗama o sincini wuro ne wiye Darul Hijirat o nawi toon ceerno Gallo Ba toon ne kadi ko juma woni ɗon wuro ne wiye Ɗeybatu kanko siñi ɗum kanko ceerno El Hadj Mouhamadou Saïd ngon wuro wiyeten ko Ɗeybatu o nawi toon ko ceerno Mouhamadou Lamine Sow o mahi toon kadi ne ko jam wuro ne wiye Waliyatullahi koto diwan Laɓe toon koto dowle Guinée mbo Conakry o nawi toon ede ceerno Madiodio on hawre ladial lomti ɗum ko Ibrahima Gueye on hawre ladial oɗo saha woni toon ko Bassirou Diallo wuro wiyeten ko Fass toon koto Guinée Bissau kanko ceerno Mouhamadou Siraji Dine o diiɗi ngoɗo wuro o sinci ɗum o nawi toon ceerno Issa Wagne on hawri e ladial lomti oɗo saha ko ceerno Bassirou Sall ko juma o mahi toon ɗum ɗo noon so en batti ɗum e wuro makko ferdunogo kono Madina Gounass wuro ngo ngannduɗa o sinci ɗum ko hedde hiɗaɗo ujunere temedde jeenayyi capan tati e joyi o mahi ɗon kadi ne juma mo ngannduɗa ko kawis e nder kayisaji Allah e nokku men he saabu ganduɗa hoore ma yodde kanka juma kan ɗon e mawnude e hawnade e tellude ko kadi ne sifa woni ɗon almami oɗo saaha woni ɗon almami ko Alhaji Ousmane Thiam ɓi ceerno makko hono El Hadji Ali Thiam eɗen nganndi noon Madina yaaji oɗo saaha no feewi ɓeydima kadi ne yimɓe no feewi sabu feroɓe e aroɓe Allah waɗi kadi ni ko mahama mbagol moƴƴi hande sa ƴeewi fodde leyɗe 17 ne calti e maggo walla ni ɓuura legal hen fof ko ɓuri henede hewde tawat ine waɗi jama ceerno diidingo kadi ne diidol ganduɗa hoore ma moƴƴo so ɗum ɗon ɓenni e nder gonɗon wuuro caggal ne jirriɗen hen jiiɗen ko beddaji mawɗi mbalammeji e laabi caltuɗi no moƴƴina ha moƴƴi sa yigo tan
a andat ngoɗo wuro kam diidi ɗum ko neɗɗo mo ganduɗa ko joom hakkille ko joom faamu mawɗo te neɗɗo kadi ne jogiiɗo jikke moƴƴo e Allah wonde wuro ngo ma mawɗo leɗe ɗe ko ñiiɗe mbayi legal nan toon wiyete ko mustahab woni legal biyetengal karamatu gongal ne wiye mustalif legal biyetengal rahmatullahi e sifaw e nasrullahi e ukaji legal ne wiye neere eɗen nganndi en mbi nde puɗɗoɗen yewtere men ale ɗo eɗen nuɗo asli makko ko neere woyniri ngal ɗo legal neere legal noon toon ne wiya asiyatu e rumde e falaha e salaha e misir legal ne wiye sharab e legal ne wiye amanatullahi darul hijirati darul salam e ɗeyba so wona noon darul salam e ɗeybatu kediɗi ɗe fof ɓe mbanno jamaji kala hen noon legal ne jogii inde nde ngannduɗaa ne fira moƴƴere e nder wuro ngo kadi ni kanko ceerno mo wanno heenete ɓe ngannduɗaa ko leƴƴotooɓe yahooɓe e nder wuro ngo ina ƴeewa yimɓe ɓe mbele ina ndeni sariyaaji ɗi e nder ngurdam mumen e nder galleeji mumen ɗum fof haɓe mbaawa rende sunno mbele ha hannde wuro ngo ine laaɓa e wonde wuro ngo ngannduɗaa ko sunniyankeewo e nder golle makko mantiniide ha hannde o mahii kadi ne jumaa goɗɗo to nokku biyeteeɗo Tamba hedde hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e ko fawi woni ɗon hannde ko ceerno Bocar Hassane Sy ko Thily Boubacar o jeeya ko almuudo laɓaaɗo te kadi ne fof ɓooyde makko no feewi o ɗiɗi jumaa ɗo e Dakar ngal ɗo boowal barkingal ngal ɗo boowal teddungal ngal ɗo boowal kiitinangal moƴƴere oɗo jumaa noon o haali heen to moƴƴere heewnde e ɓural e ngurdam makko ine wayno banndiraaɓe hannde ni e ñalawma hannde o hannde Alex banndiraaɓe juuɗe fof kawrine toon yiɓɓe ngannduɗaa hoore ma darnire toon e to oɗo juma mbele mbo jilli to o jalba kanko ne nannoore ni e ɗo e bob o waɗi ɗon ede kadi ne ngannduɗaa hoore ma almami wiyeteeko ceerno Mamadou Ibra Deme jeyago hoore fon o mahii kadi juma goɗɗo to Kolda woni ɗon almami ko Yidi Thiam o mahii kadi e juma to Welengara woni almami mum ko Mamadou Diop o mahii kadi e juma to Ziguinchor almami mum ko ceerno Mamadou Ba ɗum fof so en tongi ma en nganndu hono ceerno Mouhamadou Siraji o mahii ngannduɗaa jumaaji nogas e joyi o mahii jamaaji capanɗe nayi kanji fof ngorondi majji fawa koye kulol Allah e ɗiggande Allah ɗeɗo gure ɗiɗo jamaaji sa fecciɗi e nder gure ɗe matawɗi peñi kay nder gure capanɗe nayi e tati gure ɗe ko kanko ceerno sincani ɗum hoore makko junngo makko ma walla yamirore nde woris ndi koolaɗo makko ɗum ɗo noon banndiraaɓe ko cubbanɗe tan e nder golle makko won heen ko jirɗen gite men won heen kadi ne koye guɗen ekkundude hoolaɗo makko ne woodi gure goɗɗe ceerno diidani kono tawata tan ko ɗen ɗon gure ine ciñira to batte diine mumen ceerno nawa toon ete almuudo mum koolaaɗo nawa kosam diine sinca ko wayno wuro ne wiye Fajar en ko ceerno Amadou Mamoudou Athie ɗum nawira toon ko wayno wuro wiyetego Dindeji en ko ceerno Hamdoul Ali Ba
nawa to ɗum nawira toon kono noon wona kam kanko jiidiɗe wonande ko hoolaɓe kolliri ko so ɗum ɗo fof ɓenni ngaren hayso tawi hayso tan woni ko jubbande tawa heewani kanko ceerno no yiiri diiɗe elhaji Mouhamadou Sayid yaadi makko ko fof ko noddata ko fof e Allah ko fewndata ko fof yimɓe ɓe beele ina ndewa Allah ko dari e diine makko ko fof sa ɓeesi tawata ganduɗa hoore ma ko ɓurtinani o ngakkinani ɗum noon mbiyen ko kasidi o ɓurtani mbiɗen o ngakkani wonani enen ndi ala deften tan kay kulle ɓe ɓe ganduɗa ko hoolani makko ceetinoɓe mbo e gurdam wonande andunoɓe mbo e gurdam sa yiimo tan miijo ma joni joni addantuma o ko sunniyanke dowro ha jana ɗum komin kaali ko onon yiinoɓe mbo e gurdam ƴeewe no moƴƴi no wassirtuno cumcima no ñamirtuno wonande ndiɗen enon andunoɓe mbo no huutodirtuno hande mbiɗa ganduɗa ko ɓattinoɓe ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen anduɓe ceetima ha tawata amo woni e sunna fodde hunde feɗi jaranani a yiyata amo woppi hen sahi nde tawno amo renno e gurdam makko konngol ngol ganduɗa ko ni sifori hunde fof hatinade hen ɓuuri ñankagal ngal o hulani hen felore wadde ko ine wela sehil makko jarananimo hen yurmademo e force ɓiɓɓe jarananimo hen wadde masala ha wurde e yimɓe jarananimo hen kadi ne ko sunna tan ɓuuri kala ko menno gollude e gurdam makko o golliri ko gandal timmugal e gonɗingol timmugol hay hunde o hulano hen wona fellede wona felede ɗum ko andude ceetiɗo ko ɗum ɗo woni ko Allah wallirimo ko hiɗi ko e ɗeɗo golle ɗe ganduɗa ko mantiɗo hiɗi jeenayi makko gila hunde bandiraɓe oɗon gandi noon hono ceerno Mahamadou Siraji ko maari sa arema yoni hasiji o ga hen guppa hen jara hen lootoɗa hen ɗama hen kadi no ko aɗa hutoro kono maayo ngo ko ɗon tan goppata ngo ana worta saabu a gasnata ko kalɗen ko jubbande tan ɓurde famdude e gurdam yo bandiraɓe janane golle makko gandittako kala cikkuru noon ni andi ɗim fof yo andu ko seeɗa neeɗi e ko soome makko to banggue ɓuura kala noon ko jettinɗen bandiraɓe ɓe kala ɗo ngakki hen saabu majjere men kala hen ha hande ɓe perkitiɗen saabu famdude meɗen gandal ko Allah woni jaftoɗo jurmotoɗo yo yaafoy